Chadele men gasi hende jituden cerno men cerno el haza fofana jeyado ton to Mali nokku biyeteɗo hoore nyiwa kono o yitate koto France taw ko Marseille an cattiraɗo kayitaji ngam ɗannade walla yidde artude cattiraɗo ɓesngu an jiɗɗo debbo rewa e ma walla jiɗɗo joom suudu mum jooɗo e nder suudu mum yeeta jiilotoɗo liggey mo gorago mum heddi gueɗe ma fowne cattidal no hannirta ni aɗa yiɗi udditade ngam ɓamtade dogan ceerno el haza fofana o waɗante haaju ma o waɗa ha jiya ne puɗɗoɗa tottude mo jawdi ma an jiɗɗo jokkodirde e makko noon to gorde makko nan ɗon jam fakili koyne muusi mi yiɗama jinmi ko jawdi ma anu yummiraɗo arwajo ɓesgu ma ko nafoyta ɗumen jango ko woni laal fo ko ma juuɗe jiitu jam fakili koye welani sa ummima wuro ma natelade toppitajuma toppitoɗa jangde ma sabu jawdi aduna jarani ɗum duniya o duniya nimsakili jarabi mojani nimsakili jarabi mojani nimsakili jarabi mojani jafakili koye welani nimsa nimsakili jarabi koye mojani jamfa Tu as vu ta maman? Hein? Bah, ouais, d'accord. Mais oui, au moins cette fois-ci, au moins ça. On va m'écouter et toi, tu vas m'écouter. C'est comme c'est long. Aïe Kambe, on est Nenam, on est Safaraï, ma petite sœur. Ce petit cani comme ça, c'est pas grave. On va laisser à demi-moitié. Quant à toi, tu étais mon ami, tu seras mon ami jusqu'à... Écoute-moi. Je vais te dire la vérité. Laisse-moi, je vais terminer. Je vais te dire la vérité. Je t'écoute. Baba. Oui. Avec 3 millions de nantaw, 500 000 de tengede. 3 millions pour un projet horam. On m'a dit monter mine mako. Mine suko debo. Hero mi pil. Faram gaina. Baba. Mais hal mo de hedoma. Hal. Baba mi bonne ça. En plus, on donne investissement à long terme. Elle sera ma femme. Elle sera à côté de moi. Si j'investis de l'argent sur elle, tu me vois des macos. Stop. Je te dis, tu te tais. Ah, ok. Là, bientôt, mbida ko ken sey la minama. Wallahi. Wana dum mbida. Head of. Mbida ko a watta ka yewtidane bamma. Nde tutti 3 millions a halni kam. Tout tard mami halma. En tout tard, holko kalanta kam so ya gayni. Deuxièmement, tu as dit un projet long terme. Et ton petit frère? Je pas no haju nando. Don haju nando me wala projet ma kalma mi ko. Mais wat me safaray. A ou B, je vais le faire. Dès demain, papa, c'est promis cette fois-ci. Dès demain, Django, Inch'Allah. Ma petite sœur, mami yami yon école formation ou un mako. Ou une formation mako. Et je vais payer coûte le coup, sur le coup. Écoute-moi. Papa. Non, attends. Hunu ko ma hali. Nat koy nufram. Kono widam awa dañu dum yam. Papa, s'il te plaît, toi. Non, j'ai pas de s'il te plaît. Tu as dit que mawat minani kono ananta do pamirano. OK? Voilà.
ko ɗum tan daññomi kalatuma Baba. tu m'as déçu hein Baba. voilà Sauf ngopi kam. Si tout le monde me tourne le dos, wallahi mustakam. nani kala ko Mom tan? alaikum salam Alaikum salam. bala Badama la. Ada sini. Modou machallah. Jakaran. Jamta. no day tambe Ya dawain. Non, mi dawai. Seliha. Ko Modou alhamdulillah. Alhamdulillah. Tamta. Teralla. Modou ni. Bandoli. mawlu sabar fi Anda wela ndi won? Mi wawel. O kiw ko ni kiwri ni. Ala sago mi wara welde. Kadi an buri no jawre. Jam. Ko jamona jam. Son. Ko jenab. Holko ne kon may gardien. Gardien. Gardien goto gonno do en jaltina do galle. Holko fiindiri ana da darto e mum. Ha kadi itta kalisa do rokko. Holko ne kon may gardien. Mina non min cikano wonde so gardien o ha joni wari min subaka. Ana do acciramo don ki yidi. Min won ko mi famay. Gardien o jangi ngi woddo en der galle fof. Ko an darto e makko. Ha itta kalisa do rokko. Walla won ko min pamani hen. Min cikano wonde ko sa fotte makko bedda na rutoto. Kono min won ko tundi en hakkillam. Woni fof non en eggo ruto ha hedi holare. Kono gogo mi minati holade mo. Amadou non ada yewi kam. Ay ware. Non, holko jiida tan an e bandam du walla yesam go walla e comportement ko jawrata. Mais gardien ko waddo ko fo pour ka Mais Amadou dejo an. Tais-toi. Min mi wona gide. No kokkirda odo respect bamma ko non podda rokkitem respect parce que mi gorgol ma. wasana ko dama respect ko ko jimi kal. Et je veux que tu te tais. So me da hala dejo. An mara wona heccangi jibinda do yesam. Ha? Jona da tuma mi. Tumani mo miniri jaharan. Ada jiba me pamma. Wonde Amadou am ko woni hore ma ya. Toi, en personne, celui qui m'a compris, je suis un diagné, je suis un dumi, je suis un demi affaire à jam. Comme il y a une dernière chance, s'il te plaît. Fils, adi nande ko do yumma e minira ma hay goto woppani mo do kala nde mbadda sentir ka goppado faw junguma e becce ma ganda ko an woppi hoore ma o rek dum tan kalantuma c'est tout. C'est bon. Je ne sais même pas mais ko dum biyan ma a wadi ko mbatta ko donc yumma yalti yandi yewno puntundirda yumma parce que mi haldata e makko. Tu es mon avocat. Ah, je suis ton avocat. Mon ami. Moji, ok, bon, s'il vous plaît, votre helam jungo. Copain. Wop jungo tan. Ok, Un copain. wop, voilà, merci, c'est gentil. C'est bien. Je vais faire quelque chose. Quoi? T'as pas de carburant aujourd'hui? Ah ouais. Mina dañam carburant jibinak. 100 000 francs de carburant. Nida, jarani ka dum ni awa do halde ko jinmi ko. Plus 100 000 francs de carburant, ça fait 200 000. Je n'aime pas. Nida. Ah, attends, je sais. 12 mètres d'Esner. Hello darto. Mi halante gedde gotel. Nde taman mi million ngaji. Aso a jibinede. Ka jibinaado tawda do million ngaji. D'accord. Hedo mi halama. Sa sikki hande an Allah hokkima martaba mo ganduda en ada way gardemi. Tu te trompes. Taman mi khalis ma koy dow gonga. A fami ko mi wan ko? D'accord, mi jabi. Donc non, n'essaye même pas de penser qu'à doit sortir de min. Min chodo mi soit jibinede. Papa. Safarai. What
wadde jiɗɗa jurɗi ko gañgu tan nanude gañgu hakkude men min e bamma miɗa haalanma guiɗen noon ayi oɗo jooɗi ɗo minen jiidi yumma goto e bam te to pawmomi ɗo Amadou no woɗɗi noon a anda ka suka sa yi meɗe woppa gallam meɗe ara ɗo jamma e ñalawma suba kay kikiɗe meɗe ƴeewa ko woni e dow makko taw ko jam ko minen ndendata soko jamulum ko minen ndendata kono noon Amadou a betti kama si wona gonga ñiɗɗa nante hande mi haalanma oɗo gardien ko mbanmi hen ko kadi soko anne a waɗa ɗum mbeɗa andi jogui ɓernde mum seydi si min potti o wi kam guila o umme oɗo galle ha joni o ala dawol omo jogui ɓesgu o ñamani o yarani yo mayi Amadou ñinmi ko kedɗa kam am o ko waɗi ɗo ko foof yo mayi ñinmi ko kedɗa kam de te keɗoɗa kam noon ɗon kaddume ma a faami ɓiyi ko sellani ordonnance nani jungo makko komi julɗono te mbeɗe andi ɓernde no jogui mbiɗa aɗa jogui ɓernde mum ko wawi wadde mo fof so arino haalnima haaju makko a humtat mbeɗe anduma seydi si i o haalimi itti ujunere mi wimo nda mi tottimo par ce que mbanmi ko devoir juulɗo foddam mbanmi wadde noon haɗama haalde hunde yo taw aɗa andi an kay fonno wideme tan mi yima darde gardien namdoɗa ham e dow needi noon ko fotani wonde dardugol ma e gardien woni ko fotani wonde oɗo ko waɗi ɗo ko an jibinimi walla an tannimi ko ɗum jinmi andude an haala ka yoni ha haala ka yoni baba ɗum wawa gasede honni hen haala ka yoni baba ɗum wawa gasede honni hen ummu dow haala ka yoni non soxna si yow li nga fi ñëw di seet Yoro bëri na trop yaa ngi fi jaabante depuis boobu ba tey Yoro nag nekku fi daanaka du fi toog man maa fi ne bu fekkee daa am li nga koy wax mu urgent trop mën nga kaa jaarale ci man mu dellu si. D'accord je suis désolée mais li ma bëgg a wax Yoro il faut ma jàkkaarloo ak moom bët ak bët ma wax ko ko. en cas su fekkee ci côté travail la lépp sama loxo lay jaar man maa koy étudier d'abord ba pare su fekkee nag leneen loo xam ne nag personnel la mën nga koo xaar ba mu ñëw. Non c'est pas tout à fait personnel. C'est dans le cadre du travail. Okay. Mais je préfère jàkkaarloo ak Yoro waxtaan ak moom parce que li ma bëgg a wax ak moom daf maa ñor. Donc je pouvais dire ça au téléphone mais boo gisee jaabante bi man j'ai pas de temps je suis une femme d'affaires donc boo gisee jaabante bi war nga xam ni lu ma ñor la. Donc bu ma fi naree jaabante fii ba gannaaw suba sax danaa jaabante mais Yoro moom il faut ma teg ko bët. D'accord Yoro nag actuellement moom toogul dafa nekk ci ay séminaire day voyager ko ñëw amul temps actuellement su fekkee nag mën nga kaa xaar ba keroog mu ñëw parce que là dama déplacé ci sama bureau ñëw bureau pour wax ak yow donc nag bu fekkee mën nga ko xaar ba mu ñëw nga xaar ba mu ñëw nga soog di élaborer sa projet. duma ko xaar je vais partir et revenir damay ñëwaat il faut ma gis ko. D'accord, bonne journée. Allez merci je vais revenir. Une excellente journée. Merci. Yoro moom il faut ma gis ko. sar maymuno cikken woni koto Amérique nokku biteɗo Colorado aɗa yiɗi defde no hannirta ni jokkodir e makko dog e ko leelani wat abonné e chaîne makko YouTube ko toon o hollirta dendagal ndefuji ɗi kala ka debbo walla ka gorko aɗa yiɗi wawde ndefu tubakoɓe jokkodir e makko walla ala ko ndefu futankagal ɓurɗa yidde wawde fo omo laaɓa laccire haako ñiiri buna ñiiri cengle ñiiri liɗɗi dahin laru bettel gosi karaw cakri ɗum fo omo waɗa so tawi koye Amérique mbiɗa gonɗa aɗa yiɗi wadde inde yangue anniversaire noddumo walla ala ko commande jiɗɗa ha e galle moon jokkodir e sar maymun no cikkon mbimi so tawi aɗa yiɗi jokkodirde e makko noddirguel makko nan ɗon ko ɗon tigui woni tongorguel makko mbimi noon dog e ko lelani wat abonné e chaîne makko sa yiɗa hay hunde humpuma e dennagal ndefuji ɗi waɗata toon ɗi. Agence immobilier Max Global Service Ari
gam wallude bandiraɓe aɗa yiɗi heɓde galleji cirɗi galleji gonnuɗe e kayitaji leerɗi des terrains bien lotissés bien bornés koye mabɓe tigi ndewata aɗa woni caggal leydi aɗa liggono hannirde ni walla ala ko ɗon gonɗa aɗa liggono hannirde ni aɗa yiɗi sodde terrain taw ko seeɗa seeɗa jiɗɗa yoɓirde hannde gasi fof jokkodir e mabɓe walla ala ko kas jiɗɗa sodde terrain eɓe jeeya ɗin terrain ji eɓe jogui des hectares et des hectares toon to tubaɓe dialaw eɓe jogui des terrain à Mbour Dakar Thiès eɓe dilla eko fatte hôtellerie e kamɓe max global service eɓe luwa galleji baɗɗi luxe tawne waɗi chambre climatisé des salons climatisés aɗa jogui sehilaɓe ma walla ala musidɓe ma ɓe jiɗɗa teddinde nowɓe toon kamɓe global max service eɓe mbaɗi ɗum prévoir mbimi so tawi noon aɗa yiɗi jokkodirde mabɓe no hannirde ni tongorde mabɓe nan ɗon Ayo, merkebe. Salut. Kuwan? Jongo ni jipportoɗa ara tawa jaɓɓa himni ko woni kono ala probléme bureau ma kam Chucha, non je te donne un premier cadeau au calme de mine. On avait conclu quoi? Mbinu m'a mis tout mon premier cadeau. 3 500 000. Mais que ça reste entre toi et moi. Sauf que même l'amnima, je exactement 500 000 tout mami. On a dum calme mami. Jono. Ko dum kaldu non kay ket ko dum won ko wada ko. Homo yaltini halaka ha gallam. Galle. Galle wol ben. Arrête de faire la folie. Arrête ko kalan mami ko. Ani no ndemi galle mi tawi ton pawo. O yani dom. Kanko e mero fof ala ko be kalani kam. Ko wadi mbeɗa waɗa bazar de halis o ko wadi mbeɗa rokkilo 3 millions ko wadi mbeɗa waɗa ni ko wadi mbeɗa waɗa na te minima en kalino ko laaɓi soɓe lamdima wiɓe ko 500 000 tottumami le reste c'est entre toi et moi ande an to kaloyɗa ɗum saabu haala ka wawa yaltudɗo mi anda de to ko miro waɗi noppiji ene haaltoya walla taw ko an holmo kalanɗa ɗum homo kalnami yaw so sehil ma tawa haalnani ɗum ami j'ai pas ala mo kaldu j'ai pas des amis mo kaldan men an kaldu men ala goɗɗo ko an kay ponmi haalde ko holon kalda ɗum te holon nan ɗum o kaldami ɗum noon min ko ɗo haala ko ɗo deƴƴa joni noon ko jiɗɗa yumma joni wi min komi jarani ɗum ɗon oh non ala ko ɗum o wi kay min kay mbeɗa jari 10 millions sah mbeɗa jari ko ɓuuri 100 millions saka noon 3 millions Mamoudou an min somi jibinanima ɗo ɓinguel est ce que aɗa wawi yebdemi ɗum ɗon oto haalira noon tawat ala ko ɗum ɓe mbi kay somi faami haala mabɓe ko ɗum ɓe jiiɗi wiide heɗomi ɗo c'était juste rek minnomi haalande par ce que minema kalno somi tawti haala ka jag e bawol mi ari droit mi haalanma c'est ça kala haasidagal ko jarniɓe hen sinno ko ɓiyi ko debbo o de o wiyata ɗum ɓurtire mum d' accord laisse passer wona komi yaltino haala ka non ko woni an yaltinno haala ka an ɓe ko haasidagal jaari hen de gandum mbeɗa jari ko ɓuuri ɗum saabu ala fof komi waɗantama ko jiɗɗa fof ko ɗum waɗeteɗo enen ko gañƴa ko ɗum accete sacha wona komi ƴettino haala kan ɗon hoto wiyam min accuno ɗo haala kani s'il te plaît d' accord heɗomi ɗo min ƴettino haala ka mi woppi anani tuwi noon accu junggam ko woni hoto wi noon ko woni fof ko woni hoto wi noon c'est mon amour won ɗum ɗon an ngal haasidagal ko jarniɓe hen heɗo ga mi haalma no ka jawir kam an d' accord pardon ala Mamoudou Kébé aɗan yawo kam yafumi won ɗum ɗon e ɓe dokkimam ɗum ɗo min mbeɗa jeri ko ɓuuri ɗum ɗon d' accord a ɓurini kam ay milliard jinnu ƴew min ƴettino haala kam ala min mbeɗa jeri ko ɓuuri ɗum ɗon noon wallahi mbeɗani ɗum ɗo anne won i wonde ko min ko Amadou haali ko minna ha wimi min i basnana rewe yam jammay ñaloɓe yo wallu ɗum arta e galle min poɗɗi yomi wallumo saabi Allah e nelaɗo mo arta e galle mbimomo ɗum wawa wonde ha o wi hay dépense o ala suka makko ñamani jarani
ah ɓii wonan sellani ala ordonnance guettumi ujunere kokkumom hakkude julɗo e julɗo la ilaha illallah joni mbatta sinno kan haala mi wima yiɗa ɗum naata e noppam ɗi ɗum ko haala sukaɓe wonde ko min ɗum ɗo ko haala sukaɓe ɗum ɗo woto tinno hoto haalta ɗum anani i min mi wawa wadde comprendre oɗo ɓiɗɗo ko yiɗi wadde ko o yiɗi ko rendindemi ala ko haala sukaɓe no wa rendinden min hay goto wa rendinden ko haala sukaɓe tan haaltunam ka amadou oɗo ko cukalel o so wiyama debbo nani wiya ɓiɗɗo nan kono mata anda wona darde woni haqqille haqqille wonan koye neɗɗo wona e jogade doole ma Allah mawno nani kono sukaɓe tan o tefto haala maɓɓe ala amadou tooñi kam hande noon o meeɗa toñjemi oɗo ɓiɗɗo kono hande o tooñi kam ɗaccukaɗo haala ya ala wondi ko min haala sukaɓe teftitaki i wondi ko min wondi komi famani haala ka no yiɗiri haalirde ɗum ni woni komi famani ni an kam wona haali an ko jinɗa wadde ko haali mi nani mi ala probléme ɗaccir noon haala ka ɗum noon haala la ilaha illallah non ɓeɗo sukaɓe non ko ɗeɗe ɗum ko haydara ɓeɗo sukaɓe noɓe mbaɗanmani ɓe guittanma e sago ma ni wondi ko ɗum ɗo a wawa fadde ɗum ko tampini hoore ma ko teppede fof masiri koyngal jomum ɗum ko haala bolle puyɗe haala sukaɓe ɗacir noon an so ɗum yewti famille makko ɓe hypocrite ɓe ko haasideji an sino hona honko ƴewmini mam haal ko ɓuuri ɗum ɗo d' accord ko kalɗa fof mi jaaɓi ala an ɓe ko bonmini ɓe ɓerde mabɓe gon ko moƴƴani honno neɗɗo huccitirata neɗɗo haala ko te ɗum ko haala ɓenni d' accord probléme fof ko min heɗo heɗomi ɗo hoto wiyam ɗo haydara an famille ma moƴƴani an famille ma so wonano an goto cohlumi hen hay goto e mabɓe mi sohlani komin waɗi fof mbeɗa yaafo accu hakke non kasi an famille ma ɓe moƴƴani bébé kadi woppa haala ka ƴeew mbeɗa yaha nder mi looto a fewi duuso walla mon amour lotomi ɗo s'il te plaît ƴeew mi yiɗa mbeɗani yanne tu es mon amour mi yiɗa ko mettinmi mi yiɗa ko bonnuma dara soirée ma ñimmi ko wela dara mi looto mi ara mi waɗanma kado joɗɗo mi yiɗa tigga accu famille o ɗum ɗon ko min ƴettuno mi yaltini tural haala ka koye tural guittini nanni tural kadi a wonta nande ñande fof kono yo mbiyata mbatta ko ɓuuri ɗum ɗon bonde tu es mon amour pardon yaaf anani ummoto ɓuftoyo jal seeɗa wiye ƴeew jalnamami seeɗa ɗaccam way bébé an tum mbiɗa ɗo moƴƴa en famille makko ɓe hypocrite ɓe ko bonɓe bébé ƴeew force mi lotima gayni mi adanma kado wa haala mon amour bon bébé haasdagal mi anda fowol ko jari hen kasi on ɗon hay ko Allah hokki ɗum kaasi ɗon ɗum ɗon ha nenam ara joni mi haalan ɗum c'est que ɗum ɗo nan wonta yawaɗe kadi ɗum mi jawata ɗum ɗiɗo temps uji mboɗomi rewema mboɗo nodduma tan téléphone ma ne sona a ƴettata kadi ko ɓurimi hen musde fof min noddete yumma ƴetta téléphone ene wona wiidemi ka jaltuɗo hen ko ata e mbatta ko ɗum ko ɓuni hollum wona ɗum ɗo woni ko kalduɗen de teewon puɗɗima nanude hen ko ala hen sa yi Mamoudou oppi galle mum joguiɗo ɓuuri temedere galle ene ari ene wiye luwoto konno ɗon ɗo ene wonta ma e galle he wonta yumma ɗum mboɗo andi ko feere yumma joni o ko jiɗɗa aɗa baccu jiɗɗo somi jooɗima yeeso Mamoudou a noddi kam joni yomi ƴettu eɗen kal temedde andi kalanta kam ko haala Gulli joni noon jiɗɗa ko projet men o bono min ayi oppanam haala projet oppanam haala projet min projet o hannde wati kam kono suppu kayitaji ni jinmi ko somi noddima ya ƴettu ko kalata ham haala Mamoudou ko haɗata kam an so joom gallam mbeɗa jooɗi yeeso joom gallam so noddi kam kay sa noddi kam mi wawata ƴettude min kaldaraɗo wiye joom gallam holgono joom galle ma mande Mamoudou woni joom galle ma est ce que ko ɗum ɗo woni ko kaldumɗen Mamoudou wonno ko kutorgal men te min ɗum nattibel demin mbimi surtout aɗa haalde men haala joom gallam min mbiyata Mamoudou joom gallam joni ko
an won jom gallam arani min mi yiɗa tikkilma kewde de Mamoudou wona ko kalduɗen ko ha joni ko ɗum tan woni ɗon on pirti ɗum gila yumma ƴetti feere wiide yo Mamoudou ara hoɗa ɗo kadi ne wonnoon yumma ene capable de tout min mi natti famde ɗum ɗo mi natti yiide kalis mi natti yiide haydara kadi hay huunde ala ko ganndumi joni ko kewata e galle mum to ɗum fayi joni ala probléme min ko an woni joom gallam so ari mam essaye ƴeewde waddude makko sa noddi kam mami wat tous les moyens pour ƴettude min ko kalanmami ko ne rabbiɗi te jinmi ko oɗo weekend an andi no mbawɗa haaldema nde mboɗo sohluma joni holno fof no mbaɗami ha an aɗa andi situation wona an haalante ɗum ko wondi kamen wona ko yumma fewjata ni tirentirta an yumma tirton en tout cas weekend oɗo mboɗo sohluma te ande somi mboɗo sohluma komi jiyomo mi haalnima tengumi ko yaade ewa ala probléme joni fadami doucement jihan doucement ha damal Nimso Gulli war habe gido mada yaga wanta Nimsa Nimso Gulli war habe gido mada ngoba wanta Nimsa ay mimber jigi jam sudam kon bonam de wo pan mode jam ogane wande jam sudam mudun kon jam sudrum yidirum ko jawdi tan sanani Nimso wi acha kal golle de charanda wainaki da chudamo kanko goto winde mako Allah di Nimso gata jontado be burti kono gontuda ko ganyu killi a feji bonande fo sahada hollitam a hala namo to yida ma yiko jeba ma nyani nyamde budi mado nyande fo mi nyena hala chala daka mubodo kite na fe kala ne go boni bernde wataki debbo ma e garde reno serde Nimsita inama Nimso Gulli Nimsete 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 Mira we Nimsete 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 Mira we Nimsete Nimso Gulli war habe gido mada yaga wanta Nimsa Nimso Gulli